Ardiɗo lesdi Senegal Bashiru Faye waddi ngilla kanyalomare woore ha Abuja lamorde lesdi Nigeria. O heɓi teddinore tilimde ha fada laamu lesdi Nigeria wato Aso Rock. ɓaawo sooje en ɗoftimo be bawɗi be duuɗaaɗi sooje, Tinubu be hoore muɗum on taɓɓi mo ha dammugal faada. Bashiru fuɗɗi andinki Tinubu jami'en gomnati mako ɗoftiɓe mo goto goto. ɓawo timmini on bo Tinubu ma andini jami'en gomnati muɗum yaliriɓe ngam jaɓɓuki mo ha fada, nden ɓe dari ɓe koosi foto. ɓawo ɗon on bo Tinubu be koɗo muɗum nasti nder fada ngaɗi giidal. Ha yake giidal maɓɓe on Tinubu andini koɗo muɗum dow lattake dole lesɗe hirna Afrika wato West Africa latto ɗo famri hauti hoore ngam heɓugo jalorgal dow saggarle en be kuuɗe saggarleku, wujjoɓe yimɓe ngam ceede, nastinoɓe yimɓe kuuɗe njaggu hedi ɗate karamɗe wato human trafficking, hautade be honuki talakaku nder ummatore nde ɓe ardani. Nonnon bo Tinubu wi laamu demokradiya wi'ete ɗo weli on tan to ni ardiɓe hiriti weltinanki ummatore nde ɓe ardi on ɓe totini ha jahargal dogginki laamu maɓɓe, hautade be ɗotanki diidaɗi lesdi. Nden o mani tiiɗal be ngorguɗum Basiru Faye holli wakkati lesdi mako ndi Senegal husitani cuɓi. Tinubu wi Basiru be lesdi Senegal lattake hunde fonditiggo on dow ko larani laamu demokradiya ha gallure hirna Afrika ha ma be lesɗe Afrika fuu. Ha ragare Tinubu wi to ko'e lesɗe ECOWAS ɗo hauti, lesɗe ɗen keɓan jahol yeeso be sembe wautuki ɓillaji gallure nden. Ngam man dow darnde maako ardiɗo dental ardiɓe ECOWAS o ɗo yela Basiru wolidan be ardiɓe lesɗe ɗe annini wurtago ega ECOWAS dow ɓe ndaara ko nafuda kawtal hoore waddanta lesɗe gallure nden fuu, ɓe ngarta nder kawral man. Kanko ma yake o wolwanno Bashiru Faye wi lesdi Nigeria be Senegal ɗo mari famral bongal iga ko lesɗe ɗen keɓi ndimu ko'e maaje hande duuɓi ɓuranɗi 16. Ngam man o ewni dow ɗum fintina hautade be sembiɗinki dental filoɓe hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi. Dow ECOWAS bo o wito ɗum ɗo wolwa haala kawtal hoore hakkunde lesɗe ɗuɗɗe, ECOWAS on ɗum sappirta dow misalu. Nden o wi Tinubu ɗo mari basira be dottaku, kanko bo o ɗo mari sembe be nderekaku. To ɗiɗi fuu hauti ɗum heɓan nasaraku wartirgo lesɗe gurtide iga dental ECOWAS be sembiɗingo famral hakkunde lesɗe ECOWAS fuu. Ha ragare giidal maɓɓe foddeko Basiru vurta faada, o waɗi jungo dow deftere teddinki hoɓɓe ha saare nden. Iga ɗon on bo Tinubu be jami'en gomnati muɗum ɗofti mo ha mota o nasti o hoti. Iga saare laamu lesdi Nigeria wato Aso Rock, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV.